Gannde ɗen fof no waawi waɗaade e ngol binndol ɗo, nde harfeere ɗo. Ngol hewtoyi kadi kala binndi aduna Allah on. Kadi fof ɗi tumbindiraa ɗon, ka loonde kadi tumbaa ɗon, ngol ɗo binndol kadi no nder ton. Kamɓe wonɓe e muulude, jogiiɓe muulirgal binndi aduna ɗin fof, ɓe wi ɓe yi'aali karfeeje welɗe fii labaaɗe moƴƴuɗe hewtuɗe ɗo karfe. Ko ɗum waɗi toon ka muulirgal, ɓe waɗani on nooneeji ɗiɗi, karfeeje tokkaaɗe e taƴaaɗe. Anndi Aarabu, kamɓe ko naɓaa toon kon, ko muulaa toon kon, karfe ɗen fof ko tokkondirɗe. Ɓe mara karfe taƴaaɗe toon. So a taƴi karfeeje ɗen tun, aray maana alaa. Latin on, ko karfeeje taƴaaɗe tun, tokkaaɗe alaa nder tun. Enen noon, ɓe waɗani en taƴaaɗe ɗen, wo tokkaaɗe ɗen, o fof, e waawi suɓaade ko ɓuran ma o winnda. Ko ɗum faalaa wiide, ko e wakkilo jannge. No woodi Américain ɓe wonɓe e janngude ɓe, Portooɓe wonɓe e janngude, woɓɓe no waɗde winndude master, doctorat e ngol binndol ɗo. Université jeyaaɗo e université ji ɓurɗi mawnude ɗin, ngol binndol no jannginene toon. Harvard University, mo jeyaa e université ji e aduna on ɓurɗi kelɗude ɗin. Ngol binndol, ngol woɓɓe no janngude toon, Portooɓe e ɓaleeɓe no janngude toon, winnda rasayru ilmiya e muɗum. So tawi noon enen jeeɓe ɓen, en hayki, en hittinaali, en itti fiira e muɗum, haray moƴƴaali. Aduna on fewndo ko culture ji ɗin woni e piirude. Ko idée ji woni e piirideede, ko culture wona e piirideede. So tawi noon an a alaa culture, a etaaki no culture ma on, an fina tawa ma, naamuuji ma ɗin, piiji ko waɗanɗaa hoore ma, ko moƴƴinanɗaa hoore ma, ma ko tawɗaa mawɓe ma no moƴƴinno, wakkiliɗaa, ɓeydutuɗaa. Tawi ɗum ɗon an a tertike ɗum no fof, a warii fii ɗum ɗon, a wona e huutorteeɗo tun. A wona huutoroowo ko yimɓe ɓen tun. Ɓe noddita wonde e aduna on, ɓe inna mo bee yo addi binndi mum, ko moƴƴinani hoore muɗum, e defte ko winndi e ɗum, e maana piiji ɗi kañum hara ɗum ɗon na e goɗɗo goo ƴetti. Wonde yahe toon enen tawa hay huunde alaa ko naɓorɗen. Waɗi enen ko goɗɗo moƴƴini kon hitte men. Enen ɗum ɗo ko local ni, ɗum ko ɗo moƴƴinaa. Tawi ɓeeɗa, ɓe moƴƴinɓe ɗi woni piiji ɓurɗi mawnude, ɓurɗi technologie, ɓurɗo toowude on, ko ɓe fuɗɗornoo ko gokku, ko tafugol, ko kooraare e martoore, ko ɗum ɓe fuɗɗori. Ɓe ƴawri noon seeɗa, seeɗa, seeɗa. Ñande o ɓe yiita gokkum, ɓe ɓeyda. Ɓe yiya ella hunɗa, ɓe itta. Ɗum hara ɓeyden wakkilaade, ɓay Alla no waɗi jannginooɓe no woodi. En tout cas, min miɗo wakkili, miɗo suusini, en teddi sukaaɓe, yo ɓe wakkilo, ɓe jannga binndol ngol. No wonde ɗen e nafoore, muraadu moƴƴuru, on yaafoto. Na e darsu on jeyaa, kono mi taw ɗum ɗon no moƴƴani en, moƴƴi ka mi anndintinna ɗo ka laaɓangol e musidal ngal. Ɗum ɗon wiyaaka ko pullo tun janngata binndol ngol, ko binndol wiyaa. Ɓay en janngude ɗo binndi Portooɓe, na en Porto. En janngude binndi Arabu, wona en Arabuɓe. Binndol kan ko nafoore, ganndal ko nafoore, alaa keerol, alaa leñol, alaa wiyeede ko beru ɗo heɓi ɗo, maa ko ɓee ɗo tun, maa ko fewndo zaman ɗo tun. Jannguɗo wo naftoray ko alhikmatu dallatul mu'min, ganndal e faamu, ko majjani, ko julɗo ɗum majjiri. Ka o yi'i o ƴettay tun, kanko jeyi. Mo yaafoto. Jazakumullahu kulla khairin. Ahsanallahu ilaykum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف حفظه الله ورعاه: فالجرائم لا يحسمها ويقي Wa yaqi al-mujtama'a min sharriha illa iqamata al-hududi ash-shar'iyyati ala murtakibiha. Wa amma akhdhu al-gharamati al-maliyati minhum wa sajnuhum wa ma ashbaha dhalika min al-uqubati al-wad'iyyati fa huwa daya'un wa dhulmun wa ziyadatu sharrin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeede. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah o reenu mo, ayna mo, o himo jokki mo soggana en ɗo fii ñaawoore ɗi keeri ɗi Allah waɗi, e nafoore ko woni kon si tawii ɗi keeri ɗi gollitiraama. Ɗum ko hiddeeji ɗin. Si tawii ɗi hiddeeji ɗi gollitiraama, wallahi boneeji ɗin ɗuytoto moƴƴi non. Yewataa few. Hay few Nelaaɗo, boneeji goo no woodi waɗanooɓe boneeji goo. Kono taway ko rare, no fanɗi haray haa feƴƴiti. A nanay, wona aneeɓe kadi si nanoya. Kono si tertaama, waɗɗo wo hay huunde jokkaa ɗum. Wonkiiji ɗin ko ɗomu ɗum, ɗo ɗomani bonki. O wi, "Fal jara'imu", boneeji ɗin, bonkiiji ɗin, "la yahsimuha", taƴataa ɗi, hasmu ko kuntutugol itta fes. "Wa yaqiyal mujtama", danda jama on, "min sharriha", bone ɗin boneeji, "illa iqamatal hududi ash-shar'iyyati", si wonaa ñinnugol keeri shariyankooji ɗin, ñinna ɗin ɗon waɗa ɗi ala murtakibiha, e hoore ɓen wonɓe e faggitaade boneeji ɗin. Ko rewnugol keeri ɗin e hoore faggitiiɓe boneeji ɗin, ko ɗum ɗon ɗuytata boneeji ɗin, taƴa ɗi, reena jama on, hara bone saakitaaki hakkunde jama on. O wi, "Wa amma akhdhul gharamati almaliyati", amma ƴettugol e pénalité jawdi, ƴettugol ittino jawle, akhdhu. Wa amma akhdhu, amma ƴettugol algharamati almaliyati, ittinanɗe jawleyankooje, minhum, e ɓee ɗoo bonɓe, wa sajnuhum, ma sokugol ɓe, wa ma ashbaha dhalika, ko nandi e ɗum ɗo, min al uqubati al wad'iyati, immorde e letteeji wallinaaɗi ka leydi ga, ɗi haalda, ɗi fottana, fa huwa, ɗum ɗon, daya'un, ko yeebugol, wa zulmun, ko tooñe, wa ziyadatu sharrin, ko ɓeydugol bone. Yagginta. On ɗon ko jarriba. Nangol on tiɗo inna jooni awa pénalité o, o adde ɗo million 2. Woɓɓe ɗum sattana ɗum. Ɗum ɗon yagginta de. Amma wiya jooni awa yo sokoye ɗon, jooni goɗɗo waɗa zina, ma ɗum wujja, ma ɗum wara goɗɗo. Inna jooni yo soke ɗo lebbi 3, o yoɓinoy ɗo 2 millions 500. Ara mo piya lew ñarki. Ah, ça, ça ne fait rien. Ɗum ɗon yagginta hatta kadi o wattoya. Ma hatta goɗɗo goo miijinoɗo waɗugol waɗa. Kono jooni si goɗɗo wujjiiɗo, o naɓaama ka palais, ma ka stade Nongo, e wowlaama ka télé, ka radio, e médiaji ɗin fof wowli, réseaux sociaux ji ɗin fof yaltini awa. E dimanche, ñalaande kaariire, e lewru ndu, lewru kaariiru, haray goɗɗo no wujji ko junngo ngo ɗon taƴete, haray jamaa fof no tora yahugol ndaaroya ɗum. Kameraaji fof addaama. Awa, junngo ngon ngo herƴaama ɗon, ngo wenngaama, taƴa, solɓitaama ka newre ɗo. Waɗe haɓɓe ɗo kalla kun, kun taarine stade on. O woyi ko junngo kaari ngon ni. Honɗum ngo taƴira o wujju? Awa ɓorde ɗo, laamu ngun ƴetti décision gollitirgo sariya Allah on. Kala wujjuɗo, sartiji ɗi fof timmi hoore makko. Ko ko ngoɗo waɗa kon, ko ɗum waɗata. Aray kumba ndikki. Walla e jaasa e few. On tigi, goɗɗo accay suudu mum ara ndu sokaaki wuri. Hein? Yette soɓe miijotonooɓe ɗum e fof ɓe inna, "Hee, abbo giɗo, aade ɗaɓɓu ko golla nan. Aade ya Fuuta, ma yaw nokku kaade, yaru Sierra Leone, ma Sénégal. Ko ɗum yagginta. Kono wi'gol ittingol, ma sokkugol seeɗa. On foti aɗa nano, ade hana ɗum anni ɗo ko. Mi wari ma yiɗi ɗo. Ari wallahi goɗɗo no tooñi mi ɗo, ari miɗo wirnoyi ɗo seeɗa. Ko Allah andi no yagginirte. Qala fuqaha'una rahimahumullah, o wi karamokoɓe amen fiqhu ɓen ɓe maaki, yo Allah yurmin ɓe, innal jinayati allati tajibu fiha alhududu khamsun. Wonde boneji ɗi tawata hidde no waɗɗo e majji ko ɗi joyi. Ko ɗin bakkatuji, ɗin boneji ɗon tun hidde waɗana. Andi hidde ko lette happaɗe. Happana bonki kadi, bonki happaki. Ɗum ɗon ko ɗi joyi. Hiya ɗin non, azina ko zina, wa sarigatu e nguyka, wa qat'u tariq e taƴugol laawol, coupure de route, wa shurbul khamri e yargol beere, wal qadf e tukkugol goɗɗo kansira mo zina. Ɗiɗo joyi. Ko ɗiɗo waɗana hidde. Wa ma ada dhalika, ko wona ɗum ɗon e bonkiji, yajibu fihi, haray ko waɗɗi e ɗum ɗon, at ta'ziru, ko yaggingol, ko lette yagginde, kono ɗen ɗon happaka. Kama ya'ti bayanuhu, insha Allah, wano arita non ɓangigol ɗum ɗon laɓɓina pos si Allah muuyi. Wa galu ɓe wi fa in kamɓe, karamakoɓe fiqhu ɓen, ɓe wi ashaddu aljaldi fil hududi jaldu zina. Ɓe wi foccugol ɓurngol tiiɗude ngol ka hiddeji, ka keeri, ko piigol fi zina on. Ko ɗum ɗon ɓuri ɗuɗude. Thumma jaldu algadfi, refti piigol kadi fi tukke. Thumma jaldu shurbi, refti noon piigol fi yargol beere. Thumma jaldu ta'zir, refti piggal fi yaggingol. Sabu piggal zinangal ko leyru 100. Piggal kansungal ko leyru 80. Piggal yargol beere nden ko imma 80 ma 40. Awa, piggal yaggingol ngol happaka ɗum ɗon ko lanɗo on darata, ko honɗum tanƴina yaggina e oɗo, o focce beere ko yaggintam. Li anna Allaha ta'ala, sabu Allah towɗo on, khassa zina, o hertini zina on bi mazidi ta'kidin, ko ɓeydi e tentingol ngol, fi rentingol ɗum, fi hulɓingol fi muɗum. Li qawlihi, ka konngol makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ka o wi ɗon, "Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." O inni, "Wala ta'khudhukum," wota nangu on dey, bihima, ɓeeɗo ɗiɗo, gorko e debbo waɗɗo zina on, fi maɓɓe ta nangu on dey ra'fatun yurmede fi dinillahi e diina Allah ka. Ko ɗon tun o wi focceɓe. Kono noon yurmede, ta yurmede won dey ha ronkonɓe foccude. Taw tewto yurmede wi ko nene goto an on ni, ko ɓiɗɗo an on, ko kawu an, ko bappa an, ko koto, ko ɗum ɗo ɗum ala ton. Wama dunahu, ko woni gaayi zina hidde zina on, akhaffu minhu, ko ɗum ɓuri foygitade e zina on fil ardi ka limore looci. Fala yajuzu, dagaki an yazida alayhi fi sifati, nde on tigi ɓeydata kadi e hoore ko happa kon ka sifa. Joni hidde piggal ngal no eɓɓa ko looci, loyru jelu. No eɓɓa kadi loyru ndu ko hono ndu foccirte, o woloya yeeso. Wona ya ɓeydu limore ko 100 wiyano, wiya joni ɓayi oɗo no mettanmi, mi piyay mo 120. Ko noon kadi sifa piggal ngal, joni wiyan loyru ndun ko loyru hakkindindu, ko sawtun bayne sawtayn. Wiya joni ko looci molnangi, ma ko patawol molnangol, ma ko filwol njanol. Aɗa ɓeyde sifa on. Piggal ngal ko inna na ya naaɗo, ko ya toon ha fewndo ɗo, na ya lew ñarki ma kim fayda yaltuto. Wiya joni ko ya naaɗo ha ga ɓay fiyo muuso ha, na ɗum. Ko ɓer ko eɓɓa kon, ko ɓer ɗum no watta. Ko wiyama ko kilo, ko kilo, na waɗi kilo 2. Wa qalu ɓe inni, man mata mo maayi fi haddin e hidde, fa huwa hadarun, haray ɗum ɗon ko mere. Wala shay ala man haddahu, hunde fawaki jokka o waɗɗo mo hidde o. Li annahu, sabu on ɗo ata bihi, o addi hidde nden alal wajhi mashru'i, e yeeso shar'inango ngon. Alal wajhil mashru'i, e yeeso shar'inangon, bi amrillahi ta'ala, e yamiroore Allah towɗo on, wa amri rasulihi, e yamiroore nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Mo piyama hidde, tun o maayi. Si tawi piiɗo mo o feƴƴintinnaali, kono haana piireede noon o piiri. Ko loyru haandu piireede noon o piiri. Ko ɓeɗo embere limoore ko wiya yo piye kon, ko ɗum o piyi. Ono hay hunde hare woni hadar. Oɗo mayde oɗo nde woni mere ni, mere tu. Hunde jokka piiɗo mo on. Inna joni goɗɗo o waɗi zina. Tawi wona on jombuɗo. Debbo on jombaka. Ɓe nangama. Ɓe wallinama ɓaawo justice o ñaawi ha gayni. Lanɗo on yamiri joni awa yo kaari foccu mo. En janngo e wonde lanɗo on tigi no haani taweede. Ma o immina goɗɗo goo ko lontomo. On addama ndaarama innama ndu sawru ɗo. Ko sifa ɗo ɗo sharia on wi. Inna awa yo moodi kaari yo foccu mo. Moodi kaari andi ko no foccirtamo. Ii, ko honno? Ko townu ko jungo hara na naɗagol ha. Ko seeɗa ni, ni. Awa, bisimilla waɗ ɗum. O waɗa ɗum, foccama lewru 80 tun o yafaɗɗe. Darto. Tun o maaya ɗum. Feppodiri e lajal. Oɗo foccuɗo mo, fu jokkama. Wona diya, wona kafara. Ko waɗi, koko Allah e Nelaɗo yamiri yo waɗu, o waɗi. O waɗiri kadi no wira yo waɗu non. On andi o nangatake. Si Allah e Nelaɗo wimo yo waɗ ɗum ɗo, o waɗi. Tawi o ittinte ɗon kadi diya, ma o wiya yo wiyete yo waɗu kafara. Jango si goɗɗo innama yo waɗu ina. Ɓay mi anda so mayata. Ɗon andi so maayi ɗo e juuɗe an ɗo hara, yon andi kadi ko jokkuno kaari ko. Waɗa hay yimɓe hande kadi ɓe ama. Waɗugo ko Allah yamiri. Ko ɗum waɗi ko hadar wiyete, ɗum ɗon ko mere. Haray hunde jokka waɗa ɗum ɗum. Amma noon si o feƴƴintinni, o ɗaɓɓoyi cabbi moɗanangi. Piyamo tun o maaya. O maayi. Mais yiya lewru ko piruɗama ko. O ina ko, an ko ɗum piruɗama? Ko sifa ndu ɗo indi, sariya o inni? Ah, puisque hari hakkunde amen hari, no woodi ko wolnomi. Ko faale yaggingol mo no, kono ay, ɗo kontete ko wargo shibul amdi, e nandu ɗum e tembete. O ittay diya, o wartake no ittay diya. O wi, ay, amma law ta'adda al wajha al mashru'a fi iqamati al haddi, amma si o diwi, o yawti, o jaggiti e yeeso yamirango ngon, ka ñinnugol hidde, summa talifa al mahdudu, refti tilfi non hiddaɗo on, o maayi e mum, fa innahu, no kanko hidduɗo mo on, yadmanuhu, o fawtoto mo, bidiyatihi, e diya makko on. O yoɓiray mo diya makko on. Li annahu talifa bi udwanihi, sabu oɗo hiddaɗo o tilfori, sabu jaggitere hidduɗo mo on. Fa ashbaha, nandi, ma law darabahu fi ghayri al-haddi, si o piino mo harana e nder, harana fi hidde. Qala al-Muwaffaqu rahimahullah, al-Muwaffaqu ibnu Qudama o maaki, yo Allah yurmin en yurminamo, o wi, "Bi ghayri khilafin na'lamuhu." Ɗum ɗo koko alda e yeddodiral beru ko men andi ko. Wonde ko ni si on tigi tewike, o jaggiti, o pii, ɓuri ko haana piyeede kon. Oya maayori e nder muɗum. Ma teral makko boni e nder muɗum, ma hakkil makko boni fes e nder muɗum, o feeti. Wonde o yoɓay, o yoɓiray mo diya. Ah, ɗum ɗo ko waɗi haray ko konti tembete o waɗi, o jagguto. Ibnu Qudama inni men anda yeddodiral hakkunde karama koɓe wonde ko non woni ñaawore nde. Babun fi haddi zina, dambugal kesal ɗo fi hidde zina. Mo waɗi zina, ko honno o haana ne'irede, yagginire. Qala al fuqaha'u rahimahullah, karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe inni, yo Allah yurmin ɓe. Ɓe inni, wa yajibu fi iqamati haddi zina huduru imamin aw na'ibihi. Ɓe wi no waɗɗi fii ñinnugol hidde zina, gollitirgol hidde nden, exécutigol hidde nden, no waɗɗi almaami on tawegol. Ko faanda almaami on ɗo, ko président on, ko lanɗo leydi ndin, o tawe, o ara kanko tigi ara mo tawa. Aw na'ibihi, ma lontotooɗo mo, mo waawi imminde premier ministre on, ma ministre de l'intérieur on, ma ministre de la sécurité on, ma ministre wo ministre. Wa huduru ta'ifatin min al mu'minin, no waɗɗi kadi tawegol ɗon yoga e julɓe ɓen, fedde e julɓe ɓen, seeɗaaɓe e julɓe ɓen, wonaa e wonu gunndoo. Ko be hara ko yeeso yimɓe ɓen. On anndi ko ɓura faandeede ton e nde hidde ko hersingol ngol, na muusingol ɓanndu. So on yii hidde no piye, tawi ɗum ɗon, ƴette sojo, ɗum, o piyete ɗum ara, ɗum hatta o wattoya. Kono ko hersa kan yeeso yimɓe ɓen fof, ye, anndi ka, anndi ko foccano to, ka stade. Non, ɗum ɗon no ɓuri muuseendi piggal ngal. Ko ɗum waɗi nayi waɗe gunndoo. Koye peñeñe. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi'i, "Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Waliyashhad, yo seedo, tawe. Adhabahuma, lettugol ɓe kamɓe ɗiɗo, gorko on e debbo on, waɓɓe zina ɓen, ta'ifatun, fedde, jama, minal mu'minina, immorde e julɓe. Yo julɓe tawe. Taw wonu ko piyowo on tun e piyeteeɗo on. Wa zina, jeenugol, min a'zamil jara'im, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e bakkatuuji. Wa huwa, ngol jeenugol ɗon, yatafawat, no ɓurda kadi non, fi shana'ati, ka ñiddugol kaana, wal ismi, e ka bakkaatu, wal qubhi, e ka bongol. Zina fof ko zina, kono no ɓurdi kañum kadi. Ini bare fof ko bare, kono no woodi gokkoy ko kotakoy. Hein? O wi, "Fa zina bi dhati zawji", jeenudugol e debbo marɗo moodi. Ɗum ɗo ko on ɗon zina kadi no jeyaa e ɓurɗo ñiddude kaana on. Ko waɗi ɗon himo jogii bakkaatu zina on, himo jogii haqqe o moodibbo o debbo mo o tuunini ndaɗɗudi muɗum. No jeyaa e zinaaji kaanuɗi ɗin. Wa zina bi dhatil mahrami, e jeenudugol e debbo mo o woni juumu haram muɗum, jeenudugol e ɓiɗɗo mum debbo, ma bandiraawo muɗum, ma yaaye mum, ma neene mum to sooko, ma ɓiɗɗo koto mum, ma ɓiɗɗo jaaja mum. Jarrabuyeeji waɗa ɗum fof no waɗa. Bal woɓɓe no yana hay e neene mum. A'udhu billah. Ɗiɗo fof ko seytaane ko dugula. Wonde si o memmini faale ngo pompi, on tigi yiyata hay hunde hannde kadi, sina ko faala kon tun. Waddugol zina e ɓeɗo, ɓay ko on tigi wonno aynoowo on. Si tawi ko aynoowo on tigi woni bonnoowo on, anndi ara no hulɓini. Ko ɗum wasi ɗum no kaani. E kadi, goɗɗo hiwata, a hiwata goɗɗo hakkunde makko e bandiraawo makko. Jooni goɗɗo arta naata ko bandiraawo makko, ko bandiraawo makko woni ɗo. O ara o naata ɗon, ine ko ɗum wona tan to ɗo. Ɓen, "Ah, non, ko bandiraawo makko woni to." An si ko gorko janano ɓen jokkitama gisa, "Modibbo, ko ɗum ɗaɓɓata ɗo?" Ɗon no weli hiwde, kono si tawi jooni ka hiwataako fayda, o yiɗum ɗon no kaani. Heedi ɗon honɗum? "Wa zina bi halilatil jari min a'zami anwa'ihi." Jeenudugol e ɓeyngu kawtal mum no jeyaa e ko ɓuri mawnude e nooneeji zina ɗi. Ɗo kadi no kaani. Ko waɗi? Si kawtal aaden faalaama bonude e ɓeyngu makko, karango ronkata heɓirde feere. Waɗi himo anndi moodibbo on ko honde o yaltata, ko honto o yahata, ko honde o arata. No gasa moodibbo on wayanto mo, "Meɗen yahde ɗo, Kindiya ɗo, e nder balɗe ɗiɗi." Aray, awa, ga ko kalifu moɗon. Si oɗon no faala mo janfaade. Himo anndi ko leere on ko yahata Madina. Himo anndi ko leere honde o artata. E kadi, o wela hiwde. Si jooni ko kawtal maaɗa, goɗɗo yii ya naatoya ka galle kawtal makko ɗon, hay huunde o watta. Fayda waawi o sikkitataako. Kono si ko janano pindon, ɓe yino naatono ɗum ɓe ni, he, ene, o suka naatuɗo ari ɗon anndi o, he, min annda o ka quartier ɗo. He, awa mahi ndaaren, ko non addi mo. Kisa ɓe yaha ɓen, he, ɓe konka, kon, kon, kon. On, min yi suka naata ɗo, ko honɗum? Ko so tawi jooni ɗo ini, a, o ko denɗiraawo amma, ko keeniraawo amma, ko ɗum ɗo e ɗum amen. Awa. Ay, ko ɗum anno ɗo, o naata ɗo tun men fanka ɗo, men ronka ɗum annaade, tawa on annda fii makko. Kono si ko kawtal, a yiyata, on tigi naati, woni ko galle maɓɓe ɗon hiɓɓondiri, ay, mo naata nder ton, ay, nano gasa, haray ɓe noddu mo ma, o wallitoto goɗɗum ma, o naɓa ma, o artira. Kono waɗi ɗum noon hino kaani. Walamma kana zina, saanga zina, ay halila, bi halilati, halila, ko ɓeyngu, ko mo dagani, yani yahullu izaraha. Ɓay on tigi firta e wudere nden, ɓe innay mo, yani mo kawtal muɗum firtata wudere mum. Ma mo daganiɗo kawtal makko. Walamma kana zina min a'zamil jara'im, saanga laatino noon zina no jeyaa e ko ɓuri mawnude e boneeji, wa kibaril ma'asi, no jeyaa e ko mawni kon e goopi, lima fihi, sabu ko woni e nder zina kon, min ikhtilatil ansabi, jillondirgol geyngolji, jillondirgol geyli, jillondirgol askooji. Alladi, ɗum ko tawata, yabtulu, no bona, bi sababihi, sabu muɗum, at-ta'arufu, anndondirgol, annde ko ɓee ɗo woni gorol ɓee ɗo, wa tanasuru, e wallondirgol, alal haqqi, e goonga. Wa fihi, no e mum kadi, halakul harsi wan nasli, halkagol remuru e geyngol, yani bonnay jawle, bonna ɓiɓɓe, bonna cellal, bonna, bonna. Lamma kana yashtamilu ala hadhihi al athari al qabiha, saanga laatino zina on no mofti ɗiɗo batteeji ñidduɗi kaanuɗi. Saanga tawno ko ni wa'i, rattaba Allahu, Allah rewini, aggi, alayhi, e hoore zina on, hadha al hadda sarima, nde ɗo hidde taƴunde, nde ɗo hidde rigueur, sarim ko tawi ko rigueur, ko tawata yurmeende alaa e mum. Wa huwa, ɗum le, rajmu zani, ko bugagol waɗɗo zina on, bugo mo bil hijarati, kaaƴe, fero mo kaaƴe, hatta yamuta, haa o maaya. Haddu sarim. Aw jalduhu, ma foccugol mo, piya mo, loyru 100, wa taghribuhu, e raɗagol mo, o wona tuŋarankoojo, an baladi, ka leydi makko, o raɗo mo ɗon, o iwa ɗon, o refuse yo nokku go hitaande fof. Li yahsula, fii yo heɓo, bi dhalika, sabu ɗum ɗon, ar-rad'u, e donkingol ngol. Rad'u ko yaggingol, an irtikabihi, gaay faggitagol o zina. Idafatan, e wattugol kadi, ila ma yansha'u anhu, kono no gasa ka sinco e mum, yalta e muɗum, min al amradi, immorde e ñabbeeli, allati, ɗin, taftuku, ɗino wara, bil mujtama'ati, jama on, fataka, ko wargol halka. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo, naha anhu shari'u, waɗɗo sharia on haɗi ɗum ɗo, ashadda nahyi, ko ɓuri sattude e haɗugol. Fa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." O wi, "Wala taqrabu zina," ta on ɓatto zina. O yalta on jeenu. O wi ta on ɓatto. Sabu no ɓowri. Sa ɓattike tun a mortoto. Ko eman, pooɗay. O wi ta ɓatto. Innahu, no zina, kana, woni, fahishatan, ko pankare, koko boni, wa sa'a sabilan, boningol laawol ɗon. Wa rattaba, waɗowo sharia on rewini, aggi, ala irtikabihi, e hoore faggitagol zina on, tilkal uqubata, ɗen lette, al mu'limata, muusuɗe. O wi tawde, o anndi kono bonki ki boniri wo, ko noon lette ɗen foti e muusirde. Tawde bonki zina ko bonki ñidduki kaanuki. Fii honɗum? Waɗay haa askooji ukkondira. Jiɓe, o ɓiɗɗo ɗo ko hombo woni baaba makko? Si tawi debbo ƴettaaɗo, himo wondude e moodi makko e ndaɗɗudi, himo njaatondiri e gorko kadi hiɓe wondude, o ƴetti ɗo reedu, kanko tigi o anndataa ko hombo woni baaba ɓiɗɗo makko. Ukkondiri. Maa ɗum ko debbo buyno, worɓe buyno arde e makko. Si o heɓii ɗon ɓiɗɗo, anndataa ko hombo o heɓa ɗi. Jooni non, on anndi haqqeeji no humindiraa hakkunde baaba e ɓiɗɗo. No woodi ko ɓiɗɗo haani waɗande ben mum, no woodi ko baaba on haani waɗande ɓiɗɗo mum. Jooni non, si tawii jillondirii, haqqeeji ɗin bonay. Jooni, ɓiɗɗo ma no farli ma, ya dépense mo, ya danko mo haa tuma o hellifa, ya defandu mo. Ko tawata, si ko ɓiɗɗo goɗɗo nun, ɗun fawaaki ma. Si debbo on yahi heɓiroyi nokku goo, addi faamini ko moodi makko heɓini mo. O anndi taho ronindirgol wonay hakkunde maɓɓe. Attiɗo maɓɓe mayde wo, si no acci goɗɗum, oɗa ronay. E hoore naa non haaniri. Ɓay naa ɓiɗɗo makko. Jooni, si ko ñawndugol, ko kanko ñawndata. Si ko yoɓangol jannga, ko kanko. Holtingol, ko kanko. Ñammingol, ko kanko. Ko woni wo, ko kanko. E naa ɓiɗɗo makko le. Anndi ɗum ko tanaani. Ɗum ko albalaawo. Tawti non, honɗum? Zina on, no waawi e nder zina on ñabbeeli moolanaadi Alla raaɓayɗi heɓoyoo ton. No waawi jooni, si ko debbo yahi yiido e worɓe jananɓe, no gasa o yiida ton gorko goo marɗo sida. Ɗum nannga mo, raaɓa mo. O ara, o yiida e moodi makko. Moodi makko kadi ɗum nannga ɗum. Gasa ko moodi makko atto mayde. Parce que sida on wonde no sonja worɓe ɓuri rewɓe. Tana. Moodi makko maayi. E ko on waɗi moodi makko? A, na on ɗo tun woni ɗo seeɗa, ɓe, mi anndaa ko ɓe wi, hay ɓe jaɓaali hollude men résultat ji ɗi. Tana, si ko gorko on kadi waɗi zina, no waawi o yaadoya e, o jeenidoya e debbo marɗo nden nawnaare, o adda o jonna ɗum ɓeyngu makko. Wonno ɗum ɗo no wondi e nawnaaje, annde nawnaaje ɓe al amradu fattaka, ñabbeleeji warayɗi e gaynayɗi ɗi, mulayɗi, tawa ɗi ñawndataako. Ɗum ɗo, tawde zina no mari ɗii ɗo ellaaji, piiji kaanuɗi, sharia on tongi ɗum tongande sattunde, waɗi lette muusuɗe, ɓurɗe muusude fayda fii muɗum, fii yo yimɓe yaggu. No e muɗum, si tawi ko ƴettuɗo e ƴettaaɗo, ko fiɗugol ɓe kaaƴe haa ɓe maaya. Ahan, ɗum ɗon si waɗaama nde wootere, no gasa, yette so ɓen hannde hay jombugol, ɓe hula jombugol hannde kadi. Habbo e ɓiɗo, ana yo terto yande. Yo hooru korka Annabi Daawuda. Si tawi wonaa ƴettuɗo, naa ƴettaaɗo, wallingol on tigi yeeso jama, focca mo no loyru 100, inna awa, ɗo tan mi yiɗi ɗo hitaande. Ale, Sierra Leone, ma Liberia, ka an anndi ka yarata. Ɗum ɗon kadi ko hersa, ko gacce. Tayib. O wi, wa qad arrafa al-fuqaha'u rahimahumullah az-zina, gonɗi anndini karamokooɓe fiqhuɓe, yo Allah yurmin ɓe, ko honɗum woni zina, ta'rif, arrafa ta'rifan. Wonde ko wiyetee zina, bi annahu fi'lul fahishata fi qubulin aw duburin. Wo ko waɗugol bone ka awra debbo on, ma e duburi. Yani, duburi, en anndi ko ka soɓe njano yaltirta ɗon. Waggol fahisha, hay si ko ɗum ɗon hiɓe konti ko zina. Gollugol golle yimɓe Annabi Luutu ɓen. Wa qala Ibn Rushd, Ibn Rushd o wi'i, Ibn Rushd, Ahmad Ibn Rushd Al-Hafid. O ɗo ko taaniraawo. Anndi Ibn Rushd ɓen ko ɓe ɗiɗo. Fof ko Maalikiyankooɓe. Ɓe fof ko ɓe Andalus kadi. Ɗum ko Espagne jooni. Ko karamokooɓe kummaluɓe, karamokooɓe ka Maalikiyankooɓe. Kono ko jaddu on, soro, ko aadage soro mum. Ko soro on, ko on ɗon woni karamokoojo tigi tigiijo on. Ko o moƴƴini deftere wiyetee Al Bayan wa Tahsil. Ko kanko emo jogi ka deftere no wi'ee Al Muqaddimat. Mo jogi deftere no wi'ee Fatawa, Fatawa Ibn Rushd. On ɗon karamokooɓe aduna on ɓen fow no qirritanii mo wonde on ɗon ko o kummaluujo, kummaluujo, kummaluujo. Konguɗi makko ɗin ko dallinorteeɗi. Amma Hafiido on, ko on moƴƴini Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. On non ko philosophejo. On ɗon himo foori e philosophiyaagal ngal, on non portoɓe ɓen no yiɗi mo haa feƴƴi. Defte makko ɗen fow ka philosophie, hiɗe waɗana tarjama. O ƴettu, o jokki Aflaton e Lénine en, e ɓen philosophe ɓe ɓooyuɓe, o janngi defte maɓɓe ɗen haa o ooñori e muɗum. Kono ko o faqiihu kadi, ka fiqhu himo foori haa. Nde deftere makko Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ɗon anndi ko deftere goo o raɓɓinɗinni ɗon. Al Istizkar li Ibn Abdil Barr. Ko nden ɗon o ñoggi ɗon. Ko nden ɗon wonno muqarrar amen ka Jamia Islamia. Ɓe ittino nde non jooni, kono ko nden ɗon wonno muqarrar. Nden ɗon ka defte fiqhu, fi anndugol sababul khilaf. Tawa kadi ko deftere raɓɓinɗiniinde anndugol addaynde konnguɗi ɓorde sahaabaaɓe, haa e taabiina, e taabi taabiina, e a'imma en, alaa wa mayre. Few. Ɓe yangino, ɓe haɓɓirno, ɓe ittayde ɗon, ɓe inni ko deftere on, karamakoojo on ko philosophejo, ɓe inni woɓɓe no wino wurin, o yaltuno diina so o maayi, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono si ndaaraama nder nder, taway ko buy e maɓɓe waawaa nde jannginde, waawaa nde faama, ɓe faamaa nde. O ɗo o wi'i, kanko Ibn Rushd ɗo, o wi'i ka deftere makko Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, o wi'i fii anndingol en ko honɗum woni zina, o wi'i huwa ɗum kullu wat'in, ko kala yiidande, yottande, waɗa, yanunde, waɗi, ala gayri nikahin sahih, hara na e hoore dewgal sellungal. Kala yiidande hakkunde gorko e debbo, nde waɗi, tawa na dewgal sellungal woni hakkunde maɓɓe. Wala shubhati nikahin, wona kadi woni ko nandi e dewgal. Wala milki yamini, wona jeeyirgol kadi ka junngo ñaamo. Ko ɗum ɗo wiyetee zina. Yiidande, rapport sexuel hakkunde gorko e debbo, awraaji maɓɓe ɗin yiidi, naadondiri, tawa dewgal sellungal alaa hakkunde maɓɓe. Wonaa ko wa'itata kadi wa dewgal woni hakkunde maɓɓe. Gorko on ɗon wonaa korɗo gorko on, haray woni zina. Amma dewgal sellungal ngal, ɗum hiɗen anndi. Ko nanndi e dewgal kon, ko hara ko dewgal ngal sella. Hiɓe sikka e ngal selli, kono ngal sella. Wano jooni, dewgal hume hakkunde gorko e debbo. Tawa ɓe muynuduno debbo gooto, ɓe muynidi debbo gooto. Konti ko banndiraa makko ka muyna, kono ɓe annda. Ɓe yiida, ɓe wonda lebbi, lebbi ɗiɗi. Sonnaajo ara inna, "E, ko honto ɓeyngu ma? Ko oo ɗoo?" "La ilaha illallah. On ɗiɗo non mi muynini on. Ka enɗi an ɗoo, on ɗiɗo non." Kon ko ɓe yiidi ɗon wiyata ko zina. Ko waɗi ko shubhatu nikah. Ma wiyen ko banndiraawo on tigi, ben makko yahno Sénégal, toon jomboyi toon debbo, o heɓani mo jiwu. O acciti debbo on ma, on debbo maayi. Kanko gorko on, ma gorko on tigi maayi. Tawa mo jombuno ga, mo marno ga kadi ɓiɓɓe worɓe. Goɗɗo e ɓiɓɓe maɓɓe worɓe yaha ka ben mum hoɗunoo toon, yahunoo toon. O yi'a ɗon jiwo, "Ah, oɗo jiwo no hawranimmi de." Ɓe okka mo mo. O anndaa ko baaba gooto makko wonni. Ɓe wonda haa goɗɗo non ari, "Eh, o ko ɓiɗɗo ben ma ni." Masala, ɗum ɗo woni, yani, wiyetee shubhatu nikah. No ara e shubhatu nikah, kono noon yette soɓe ɓe watta ila de. Tawi yejjitugol e yejjinkinnagol na gootum. On tigi acca ɓeyngu muɗum ka danki yaha juuloya subaka. Wona toon heɗo darsu. Arta no faala yaade Madina kono inna, "Ah, accu taho." On tigi yooɓo. O arana ɓe sonnaajo makko on ka danki. Tawa o jaka o iwɗon tun, jiwo ne'eteeɗo ma goɗɗum ko ari waali ka danki ɗon. O hewta yette soja mo hawji tun, o wi'a kutup wup. O wi'a ɓanto en, ko anni? Ko min ni. Kono tawa ko ɓuɓata ko yoolinoke. Ɗo kadi wiyataake o waɗi zina. Shubhatu nikah, parce que mo sikkude ko ɓeyngu makko. Kono noon, aw. Teddungal yetti soɓɓe. Yejjutugol e yejjinkinnagol na gootum. O wi, "Wa hadha muttafaqun alayhi fil jumla min ulama al islam." Ɗum ɗo no fottana taho globalement, no fottana hakkunde karamokoɓe l'islam ɓen, wonde ko ɗum ɗo wiyete zina. Ɗum ɗo no waɗɗina hidde. Wa in kanu, hay si ɓe laatike noon, ikhtalafu, ɓe luutondiri, fi ma huwa shubhatun, konko woni tawata koko nandi, yudra'ul haddu, yadra'ul haddu, hadda, no pottina hidde nden, aw la, ma ɗum ɗon wona ko nandi, ko tawata pottina hidde nden. Heɓe fottani wonde si on tigi waɗu sikki ko dewgal, tawoy wona dewgal, wonde ɗum ɗon no haɗe o waɗede hidde, wiyataake o waɗi zina. Kono yoga toon e mbaadiiji goo, ɓe yeddu, woɓɓe na ɗum ɗo ko shuba, woɓɓe na o ɗum na shuba hani. Kon ko mi linti ɗo naane, ɗum ɗon no tawa e ko ɓe fottani wonde ɗum ko shuba jeeya. Intaha, ko ɗo haala Ibn Rushdi kan ka hatti. Fa idha kana zina, aw afan, fa idha kana zani muhsanan mukallafan. Si tawi waɗɗo zina on, ko o saŋiiɗo, hellifaaɗo, muhsanan saŋiiɗo, bi maana o hari o ƴetti dewgal sellungal, ken sunna e farilla. O yiidi e sonnaajo makko, hay si ko beru miniti gooto. Oɗo woni muhsan. Mukallaf tawi kadi ko hellifaaɗo. Oɗo so o waɗi zina ɓaawo ɗum, tabiti, honno ngo lettirte? Rujima bil hijarati, o bugete kaaƴe, o fiɗe kaaƴe hatta yamuta, haa o maaya mokko. Hay noppi ɗi. Maaya mokko. Rajulan kana aw imra'atan. Woni noon ko gorko, woni ko debbo. Fi qawli ahli ilmi, e konngol yimɓe gandal ɓen. Mina sahabati, fuɗɗi ka sahabaɓe. Wa tabi'ina, haa ka heeduɓe maɓɓe ɗon. Wa man ba'dahum, e ɓen wonɓe ɓaawo ɗon. Min ulama il amsari, immorde karamokoɓe ca'e ɗen. Fi jami'il asari, e zamanuji ɗin fof. Wa lam yukhalif fi dhalika illa al khawariju. Lundaaki ɗum noon sina nde fedde wiyetende khawarij. Khawarijiyankoɓe yaltunooɓe fewndo Ali yalti e ɗoftaare Ali nden. Ɓeeɗo kamɓe ɓeyni o ɗum montano, o ɗum alaa. Ani bugagol kaaƴe goɗɗo, waggol rajmu alaa. Jaldu on no heddi kon rajmu alaa. Kono konngol maɓɓe ngol yeƴƴitataake, ndaarataake few, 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 few. Si tawi waɗɗo zina on ko muhsan, en ni ko woni muhsan, ko meeɗuɗo ƴettude, ma meeɗuɗo ƴetteede. Nde wootere o heɓi dewgal, si ko debbo, moodi makko yiidi e makko ndaɗɗu e ndaɗɗude, hay si ko nde wootere pet, o woni muhsan. Ko noon si ko gorko. Oɗo, ɓeeɗo goɗɗo e maɓɓe si waɗi zina, tabiti, haray si ko lislaamu ñaawata, koni koyo ngayka ase haa fewndo keeci, on tigi darne ɗon. Sagataaɓe ƴetta kaaƴe. Mo ɓe inna min ko min ɓuri feewde junngo. Fak! Oɗa kadi tappa, oya kadi tappa, oya kadi tappa. Haa wonki kin iwa. Onon lislaamu yurminaali o. Ɓay o waɗi o bone ɗo. Mo tawata ko ɗi boneeji ɗi lintuɗen ɗo fof yaltoyay. Si zina saakitike, haray on jamaa ɗon ɓe heɓaali jam. Ñabbeeli ɗi ɓe anndaano aray. Hay gooto kadi hoolataako hannde kadi, a hoolataako fii ɓeyngu ma, a hoolataako ɓiɗɗo ma debbo, a hoolataako fii banndiraa ma, ɗa huli tun. Ɗa anndi ñooni ko ciiku ɗum fayda. No hulɓini. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo ko yo soppe ka, taƴe ka mayata ɗon. O wi, "War rajmu", rajmu gongol, ma dhalika, wonde ɗum ɗo, thabitun, no tabitiri kadi bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sunna Nelaaɗo on, alqawliyati, konngol yankowol ngol, konngol yankojo on, wal fi'liyati, e sunna Nelaaɗo golle yankojo on, almutawatirati, jokkondirɗo, anndaɗo, yaajuɗo, foppu no anndi mo. Mutawatir. E hoore ɗum, Khawariju en kamɓe ɓe inni wo ɗum ɗon alaa. Wa kana rajmu madhkuran fil Qur'anil Karim. Rajima gongol, bugagol on tigi kaaƴe haa o maaya, ɗum no jantano ka Alqur'an. Aya no wooduno ka Alqur'an. Summa nusikha lafdhuhu wa baqiya hukmuhu. Refti konngol ngol kañum monta ñaawore nde lutti ɗon. Wa dhalika, ɗum le fi qawli, ka konngol Allah to ɗum ka o wi, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah. Wallahu azizun hakim." Wash-shaykhu, hellifaaɗo, saŋiiɗo. Wash-shaykhatu, e saŋiiɗo debbo. Ɗo no na nayeejo faanda. Ko ƴettuɗo e ƴettaaɗo. Tawa ko hellifaaɓe. Idha zanaya, si ɓe waɗi zina, farjumuhuma albatta. Bugeeɓe kaaƴe fes haa ɓe maaya. Nakalan, ko yagginir ɗum, ko lette min Allah, immorde Allah. Wallahu, Allah azizun, ko tedduɗo, kaɗiɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo no ñaawirta. Wa ma thubuti arrajmi bil Qur'anil mansukhi lafdhuhu duna hukmi, wondude e tabutugol e bugagol kaaƴe waɗɗo zina, tabitira ka Alqur'ana mo konngol mum monta, ñaawore mum nden lutti ɗon, wa bi sunnatil mutawatirati, e o sunna tabutuɗo e Nelaaɗo, jokkondirɗo, wal ijma'i, e fottaangol hakkunde julɓe, e julɓe ɓen, faqad tajarra'a, suusi, heɓi ŋarlankaagal. Jur'a, ko cuucal. Kono ɗo, wona suusugol reedu, waɗugol piiji, e kono suusugol reedu ka gere, ɗum ko shaja'a wiyete. Oɗo jur'a, ko an bugagol hersa to. Suusa, suusi al khawariju, nde fedde wiyetende khawarij. Wa man fi hukmihim, e ɓen wonɓe e ñaawore maɓɓe, jokkuɓe ɓe kadi. Min ba'dil kuttabi, yoga e winndooɓe al mu'asirina wuuridaaɓe fewndo ɗo, ɓee ɗo suusi ila inkari rajmi, yeddugol wonde rajmu no woodi. Honno ɓe waɗiri ɗum? Taba'an ko sabu jokkutugol li ahwa'ihim, mbeleeɗe maɓɓe, faaleeji maɓɓe. Wa takhattiyan e yawtugol diwa lil adillati shar'iyyati, wona dalilji shari'ankooji ɗin, wa ijma'il muslimina e fottangol julɓe ɓen. Sappiɗo al kuttab al mu'asirun no woodi, no woodi wi'eteeɓe ko ɓeeɗo, yani ko wi'eteeɓe ko winndooɓe ka journaux-ji, winndooɓe ka journaux-ji, maa ɗum winndooɓe defte ni, winndooɓe magalat. Ɓe yahi ɓe yiɗi no, he, o rajmu ɗum alaa ka Alqur'an. Nde are ka Alqur'an sino winndi to. Tawa ɓay konngol ngol montanooma, sa ndaari ka Qur'ana ka fuɗɗi fenɗo haa ka hatti, a yiyata on aaya ɗo. Wa shaykhu wa shaykhatu iza zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah, wallahu azizun hakim. O aaya alaa, montanooma. Kono ñaawore nden no lutti. Ɓen no ɓay alaa ka Qur'ana. Ko sunna. Sunna koko yeddondira. No waawi wonde hara sahaabaaɓe ɓe faljuno, no waawi ɗum ɗo, no waawi ɗum ɗo. Donc ɗum ɗon haray ngo rajmagol ɗum ɗo yaada e pinal fewndingal ngal fewndo ɗo. Fewndo ɗo civilisation fewndiɗo ɗo, ka aduna on fewndi ɗo. No ɗum yo terte. Khawariju en nden fedde ko neeɓi ko nde yalti fayda, nde mulino. Hay fi kala ideji mayre goo no woodi woɓɓe jogitiiɓe ideji, yoga ideji maɓɓe ɗin. Kono alaa fedde hannde wiyeteende ɓe winna menen ko menen woni Khawarij. Kono ɓeeɗo jooni yoga e wi jannguɓe, ko jannguɓe amotoyigoy. Kono, subhanallah, ɓe jokki mbeleɗe e faale, ɓe accitande maɓɓe alaa e dalil. Fii yo porto welto kadi. Ɓe ina no menen he, goɗɗo ɓura men anndude diina. Ɗum alaa toon. Rajmu alaa toon. Alaa ka Alqur'aana. Tawi si alaa ka Alqur'aana no ka sunna. No, sunna ko ko yeddondira. Ɗum ko mo no faala waɗa mo nañ acca ɗum. Subhanallah. Ɗum ɗo woni jur'a, woni cuucal. Suusugol Allah. Daragol, darto sariya Allah on, ñaaworde Allah tabintinni, inna ɗum wattaake few. Wallahu musta'an. O wi ɗo wal muhsan, ko wiyete muhsan, alladhi yajibu rajmuhu, mo tawata no waɗɗi weddagol mo kaaƴe, idha zana, so jeeni, ko hombo woni on? Huwa, on woni man wati'a, woni yottiiɗo, imra'atahu, sonnaajo muɗum, al muslimata, sonnaajo hara ko julɗo, awi dhimmiyata, ma hara ko dhimmiyankeejo, ɗum ko al yahudijo ma an nasarajo, binikahin, hara ko e hoore dewgal sahih sellungal. Wa huma, kamɓe ɗiɗo non, balighani, ko ɓe hellifaaɓe kamɓe ɗiɗo, aqilani, marɓe haqqille ɗiɗo non, hurrani, rimɓe ɗiɗo. Ko oɗo, si tawi ɗiɗo fuu sartiji timmi, haray oɗo woni muhsan, so waɗi zina, si ko l'islam ñaawata, ko yo buge kaaƴe haa o maaya. Fa in ikhtalla shartu, si lundike boni shart gooto, min hadhihi shurut, ɗi shartiji ɗo lintaaɗi, almazkurat lintaaɗi ɗo, fi ahadi zawjani, e gooto e resondiɓe ɓen ɗiɗo, fala ihsana, haray sangagol ala. Wa shurut tatalakhasu fil ati. Shartiji ɗin, hiɗi waawi suuteede, raɓɓinɗinne e ko arta ɗo ko. Aranu wahid, sharti aranu on, an yahsula minhu al-wat'u fil qubuli. Ko yo heɓo yiidigal ngal, ka hara kadi ko ka qubul, ka farji sonnaajo on. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, an yakuna al-wat'u fi nikahin sahih. Yo taw hara ngol yiidugol ɗon ko e dewgal sellungal. Tati on, husulul kamali fi kulli minhuma, ko heɓugol timmal e kamɓe ɗiɗo non, gorko on e debbo on. Honno heɓota timmal? Bi an yakuna balighan hurran aqilan. Yo taw hara gooto e maɓɓe kala ko hellifaaɗo, ko dimo, ko jon hakkil. Jooni, si tawi gorko hellifaaɗo yiidi e jiwu kun hellifaaka, kun duuɓi 10, waɗi kun zina, est-ce que o gorko o watte rajum? Ɓay kanko ko hellifaaɗo, o jombiino. Gorko jombuɗo yiida e jiwu, ɗum yimɓe no jarribora ɗum fewndo ɗo moƴƴi non. Allah hisini. O yiida e jiwu kun hellifaaka. Est-ce que o watte rajum? So ɗon no wiiri ɗo non o wattaake rajum. Ko waɗi sharti on timmaali. Kono jooni debbo hellifaaɗo jomba wondi e moodi mum. Si payi kun jooni kun duuɓi 11, 12, ari o waddi e makko zina. Est-ce que debbo on watte rajum? O wattaake rajum. Andi pay kun, kun kam ɓay kun hellifaaka, kun ɗon kam wattaake hay fus, so wona yagginegol tun seeɗa. Ɗon ɗo ko kelle fuye, ka haqqille. Si tawi jooni neɗɗo gorko marɗo hakkil, yi jiwo debbo feetuɗo, feetuɗo fes, eto ha hen ɗo mo naɓa mo nokku goo waɗa mo zina. Est-ce que kanko gorko, nanda feetuɗo on ka hunde jokkaɗo? Est-ce que kanko gorko on ɗon? Est-ce que kanko gorko on, o watte rajmu? O wattaake rajmu. Waɗi na ko timmi tis. Yani o jeenudugol e debbo marɗo haqqille timmi, jogi conscience mum few. Daka me mo heɓata ɗon on, o heɓata ɗon e debbo feetuɗo. Ko non kadi si gorko feetuɗo yani e debbo mo feeta, tawa debbo on ko jombaaɗo. Imma ko debbo on tigi ɗaɓɓiti mo, ɗaɓɓiri mo, ma oya doolu mo. Fo e muɗum kanko on debbo ɗon, o wattaake rajmu, ko waɗi timmal alaa. Faami ɗo tere ka hakkil. Si goɗɗo e maɓɓe tun, haqqille no ala, haray oɗa marɗo haqqille, o nangitirtaake. Tawi, heddi, o wi ɗo kadi ɓe hara, ɓe fof ko ɓe yette bariɓe. Jooni noon, si tawi ko yette barijo, yahano e yette sojo. Kanko ɗo e konngol makko ngol, haray raji mo ala. Ɗon fihi ma fihi. Mana, mo jeenidi e korɗo goɗɗo. Taw kanko gorko on, ko o saŋiiɗo, ko o njombuɗo. O jeenido e korɗo goɗɗo. Kanko no wiiri ɗo ni, haray o wattaake rajum. Kono ko ɓuri seldu kan konngudi karama ko ɓe, o watte rajum. Kono korɗo on kañum wattaake rajum. E konngol makko ngol ɗo, wonde jooni jiyaaɗo, hellifaaɗo, si jeenidi e debbo dimo, njombaaɗo, meeɗaaɗo njombeede, saŋiiɗo maana. Wonde haray kanko debbo dimo on, o wattaake rajum. Ɓay ko jiya, ko gorko hellifaaɗo yiidi e makko, kono ko jiyaaɗo. Ah, ko on jiyaaɗo waawi waɗandemo kon. Est-ce que dimo kam waawata waɗde ɗum? No gasa on jiyaaɗo ko waawi hutorde kon, ay gorko dimo waawata waɗde ɗum. Ɗum ɗon kadi jaɓaaka. Kono ko ɗum ɗo ɓe inni ko shubha, ɓay na catégorie gooto, na ɓe fotay ɓe, ɓen ɗo ko shubha, al hududu tudra'u bi shubuhat. Ɓe naɓiri noon. Kono faamiren tun wonde ɗi shartiji ɗo. O wi ɗo kadi hara ko qubul, holli wonde siko ka dubur, o yiidi e makko, o wattaake rajum. Si tawi ko ka buse makko, o hewtaali awra on tigi, farji on tigi tigi, maa ko hoore farji on dow kono o naadaali nder, yaafo ɗon, ɓe sifo ɗen haa laaɓa, boyi fiino faamora. Maa ko ka buse, maa ko ka wuddu, ka laɓorde ko toon o ɗumanni, haa hay so hibbi ndiyan o wersi e muɗum, ɗum ɗo ko ta'zir o watte, kono o wattaake hidde. En faami ɗum ɗo ka? Tawi. Ɗo daroɗen ɗo nani. Idan natawaqqaf huna, daroɗen ɗo, inchallah. Ɓay dambugal ngal ɗo no juuti, en wawata gaynoyde ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en ɗi masiboji fof majji. Zina on ko hunde kanude ñiddunde, yo Allah hiw en, o hiwana en kadi. Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓana en kadi ko wonde nge rewde kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Mantane en de ka hattuɗen ɗon nani. Naam. Aussi, juma no tamane. Goɗɗo kadi no tori du'a. Ah. Neɗɗo faɗɗo juma, no tori du'a. Naam. Yayra tan feɗɗi juma. Subaka tori du'a. Ah, ɓeɗo o yayra maɓɓe no faati ɗo joni, ɓe torani ɓe du'a. Aray, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, kamɓe faati ɓe, yo Allah yurm ɓe, Allah yaafo ɓe, Allah naadu ɓe aljanna, Allah malaika ɓe yurmede jaɓɓo ɓe. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم جازها عن الإحسان إحسانا وعن الإساءة عفوا وغفرانا. اللهم اجعلها من أصحاب الجنة. اللهم اجعلها من أصحاب اليمين. اللهم اجعلها من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما سارت إليه بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. Ɓeɗo toriɓe en du'a e haaju maɓɓe on, en anda ko honɗum ɓe faala, kono kamɓe ɓe andi ko ɓe faala. En torike, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor ɓe cellal. Yo Allah nunanɓe ɓe yaha ɓe ɗaɓɓo, ɓe heɓoya lekki kin. Allah okkor ɓe lekki kin. Yo Allah ittu fiira e nawnare nde. Allah sellinɗo Annabi Ayyuba on yo sellinɓe. Sellinowo kala nawnuɓe yo Allah sellinɓe. Torike Allah yo Allah sellin ɓe, Allah winndan ɓe cellal, yo Allah ittu fiira e nawnaare nde. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم رب الناس أذهب البأس، اذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم اشف، اللهم اشف شفاء عاجلا، اللهم اشف شفاء عاجلا بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma lanndal ngal ɗo, yalli juma no tamane? Hii. Ka Maalikiyankooɓe ɓen, ɓe innay juma tamantaake e juulugol fure. Ɗo yo yimɓe yo wattan ɗo fondo moƴƴi. Ko honde woni juma tamantaake? Jooni ara tawa hiɓe ka, e misal, hiɓe ka darnde ɗimmere ka juma. Hiɗa waawi salligaade. Ndiyan ko salligotte kon no woodi. Kono tan on permetataama ya salligo, yo ara ya tawa juma on gasi. Kono si a taamike, ɓay taamagol ngol ɓuri yawde, si a taamike ɗo tun, a tawete juma on. Ko honno e mum watta? Ko ya taamo juula juma on, ka ko ya terto ɗon juma on, salligoɗa juula fana? Maalikankoɓe inni ko ɗo na ya taamano juma on. Ko ya salligo juula fana. Ɓe inni ɓay juma, kañum no mari, si a faɗi juma on, no woodi ko nanga, no woodi ko waɗa, no mari ko lontoto juma on, ɗum ko fana on. Ɓe inni ɗo, wona ya taamo tawta juma on ɗon, ko ya salligo juula fana. Amma neɗɗo mo tawata hino nawni, o wawata salligaade few, mo togana salligagol. O ɗo na yo juulu juma. Ɓay jooni si ko juma, ko yo taamo o juula. Si ko fana on, ko yo taamo o juula. Jooni noon, o taamagol o juula juma on, ko ɗum ɓuri moƴƴude ka ko o taamagol o juula fana on? Taman ko taamagol o juula juma on. Maa ɗum jooni enen ndiyan alaa fes. Mo waawi salligaade, kono ndiyan alaa few. Jooni ɗo ko imma o taamo, tawta ɓe o juula juma on. Maa ɗum juma o acca laawo mo, o taamo yo o juula fana. Kono fof mum kanko farilla makko on ko taamagol, puisque ndiyan alaa. Ɗo ko yo taamo o juula juma on. Ɗo ko wiyete juma taamantaake, na ɗum ɗo dey. Mo tawata alhaali mum on fof ko taamagol, o ɗo taamoto juula juma on. Wa billahi tawfiq. Kono kam lanndi ɗo fii wono ɗe kaaje ɓowruɗe, maa ɓe wallita ka juulirde ga, o taama e hoore mum. Ɗum haara ɗe ɓowrino. Hara si ɗum ɗon kam no waawi taamede e hoore mum. Taamiteede e hoore mum. A, ɗum mi yewti, ɗum mi yewtitike. Ɗe ɓowri wo, ɗe ñaaɗi wo, hay si ko jooni hayre nde naada. Ɗo ko faljereeji wonaaɗe e waɗeede, ɗe fota rectifiyeede. Ko honto faljere nden addi faljere nden? Ko ɗum nden ñande men janngano ɗo ka Ashmawiya, ɓay men hewti ɗon wonde taamamuye on ko yo jokkondir e julde nden, ko ɗo erreur on ari. Ko ɗo faamu on ɓe falji e faamere. Wonde taamamuye ko yo jokkondir e julde nden. Yimɓe men ɓen woɓɓe goo ɓe faami wonde sellata taamoɗa yaasi, naata nder ga juula. Si hara jokkondira, hay naatugol ɗo taƴondiri. Ko ɗum jooni koye addude hayre nde nder ga. Si hewti ɓen ni saffa, on tumati noon taamoɗa ɗon ara ɗo ya gayno taamade walla na hayre nden koye awi ɗum Allahu akbar. Wona yo hakkunde mum wonu hay fus. Ɗum ko faljere. Ɗum hay gooto e karamokooɓe anndaaɓe ɓen, na noon ɓe faamiri. Wonde tokkindirgol ngol, na no salligi waɗirta no. Yawa salligaade joɗɗa leere ɗiɗi tati. Si waktu on hewta, juulira on salligi ka. Ɓe wi taamamuye na ya gerdu non. Na ya taamu mara. Kala na ya taamu mara. Kono ko yaasi taamete ka leydi, ko ɗum ndaare ka defte Maalikankoɓe ɓe inni ko e leydi fuɗunu ndin. Ka leydi ndin waali ɗon, no Allah tagi ndi ɗon, no ko ɗon yahata taamoɗa. Hiɓe yeddondiri, ɓe inni, "At-tayammu ala turabil manquli." Taamagol e mbugu leydi eggaandi, ittaandi ka ndi wonnoo ɗon, waɗa wa e miran. Hay ɗon no yeddondira si no sella ma si sellata. Kono si ko ɗon hara juɗɗe fof lappoto, ɗon no dagi. Kono kaaƴum, koye kaaƴo ko ɓe atta ka juulirde ga, ɗum ɗon haana taameede e muɗum few. Haana ka taameede e muɗum few. Ko ka leydi taamete, o yaasi. Jooni habbo haa hewta ka, si hewti ka darnete. Taamoɗa, naata, si darnaama, juula. No sella, taamoɗa yaasi, ara, naafira ɗum on taamaamuye ɗon, si julde nden darnaama, juula, juulira on taamaamuye ɗon kadi. Kono ka mazhab Imam Malik, kamɓe ko lolli ko e mazhab on gasirtano. Sa taamike, a naati, a naafiri on taamaamuye ɗon, on ɗon a juulirtaamo. Si hewti ka darnate ko ya yaltu kadi taamoyoɗa fii waqtu farilla on. Kono hiɓe jaɓi. Si a taamanike, a yalti, a taamanike julde farilla nden. A naati ɓe darni, on juuliri on ɗon julde farilla nden. Naafutugol ɓaawo ɗon ngol, ɗa waawi naafitirde on taamaamuye mo juuliɗa julde farilla nden. Ɗon on hiɓe jaɓi. Kono ko selli kon, ƴetten ko selli kon, ko wonde taamaamuye. Si tawi ya jogii nganto, a taamike. Fannin ko bonnata salligi heɓaali ma. Maa ko nganto ko taamonoɗaa kon iwaali, on taamaamuye ko valable. Bi maanaa no sella ka taamanoɗaa fana. Juulira on taamaamuye ɗon alansara. Juulira mo futuro, juulira mo geeƴe. Wano woniri non ka salligi. Ngol konngol ɗo ko seeɗaaɓe ni woni ɗum ko Abu Hanifa. Mi sikki e zahiriyankooɓe ɓen, ko ɓe wowri ɗum. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, e Abdullah ibn Mubarak, Imamul Awza'i, e woɓɓe goo, ɓee ɗoo fof no wi'i ɗum ɗon gasataa few. Ɓe inni taamaamuye townataa tayre, ittataa tayre nden. Tawi si ittaali tayre nden, ko honno juulirta? Ɓe inni wo ko loru, ko beru ɗum ɗon tun, ko, yani ko honno wiyetee, ko provisoire, ko muaqqat. Si, mi maana sa taamike, no waawi pottingol ndiyam. A pottini ndiyam ɗam. A juulay tun arta. Haray, maana, anngal laaɓal ngal wonduɗaa ngol, ngal ado a taamagol, si a salmini tun haray arti. Alaa dalil few. Kono no hawni noon, ɓay ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, almaami ɓe wowli, kono si tara ko dalilji ɗin ndaara. Tawa ɓeeɗa hiɓe fanɗi, kono ko kamɓe jogii dalil. Kono jooni tertoɗen toon. Ella alaa jooni fillito. A taamanike fana. Sabu nganto. Woni alansara hewti nganto ngon iwaali. Ko bonnata salligi heɓaali ma. Jooni yaltugol e yeddondiral, yahu kadi taamoɗaa. Ƴettantaama e huunde. A fowtike. Kono noon sen farli jooni goɗɗo yii goɗɗo no waɗa ɗum ɗa, tawi wii mo e huunde nan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. La, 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 khalas. Yakfi. Amin. Haray jama on ɗo fof.